jam genwaali fin wiyete men ñande mawde goo duujal ujun 2026 ina hawre 13 saftorandu ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo hurum renete hello tataɓo hurum renete ɗemgal jangguete mawninire gandal pinal e ñeeñal eɗen noddi rendoji men nde gollirta ballitol Albert Einstein ngol o wi gurdam windere nde ene hulɓini wona batte baɗe bonɗe baɗeteɗe ɗe tan kono batte yimɓe yiyoɓe ɗen baɗe bonɗe ɓe gacca ɗe jokka wadde ɓen ɓuuri hulɓinade caltoɗen baɗe bonɗe ɗen manoje bonɗe ittoje hurumaji men caltoɗen manirede bugu turu ani bugu jen sen woni tota suudu subaka firtandu kikiɗe caltoɗen wiyeede silmiga wamba ko ganduɗa firo mum tan ko pullo ko wandu woɗeru ganden nangue hormede fuɗi casen caltoɗen bonnitede yonti janngude ɗemgal men jojji janngude ɗemgal mum mawninira pinal mum e ñeeñal mum heedi mo jaɓani ɗum fof ɗayinama ɗaydi e ko arata ko on tan wiyoyte jasti kuɗol Mamadou Amadou Bama Kucala e dande Maymouna Oumar Diallo mo heelange duɗal Pulaar Murtude Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen